en puɗɗorima inde gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juulenulaɗo men korsuɗo mo jamirɗen yen juule kala saaha en donima jinnaɓe men ɓe sababu woni godal men e aduna en donima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala eɗen mbiya nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe harnaɓe aljanna allahumma amin en donima dendagal ɓe cellani ɓe hen tawe nder cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawe nder galleji mumen ɓe hen ne mbadda e ummo jotto e rafiji mumen Allah ne jogui cellal ha heewi ne jogui hattani yo Allah rokkuɓe cellal mabɓe ha timma en donima dendagal ɓe naggaɓe ɓuuraɓe doole tuumaɓe takkaɓe ko mbaɗani enen dumba e nder ɗi kasoji tawa kadi ko haɗaɓe haalde miijoji mumen e saaha nde Allah woppittaɓe ɓe mbawa artude e galleji mabɓe ɓe poofa ken Allah kitare en donima dendagal ɓesguji meɗen tawateɓe nder ɗi laddeji tawateɓe ɗi nder laddeji ɓe hen nana e laabi cuwa yettade ɓe hen nana cuuɓi rewde e maaje kaɗɗe ɓe hen nana cuuɓi rewde e nder désert ɓe hen nana ɓiili e lawol Nicaragua ɓe hen kadi jettima to paayi walla mabɓe nan tawe nder galleji jatigueɓe mabɓe walla mabɓe nan tawe juuɗe laamu walla mabɓe nan ɓiili e centre uji Dakkey kamɓe kala yo Allah yettin fandare mabɓe nde won noon monen mabɓe fof nde ummoto galle bamum nde ummoto leydi mum woni fandare mum ko yidde yaade riwtoyde gacce e ñawdude joote musidɓe tedduɓe nder galle bamum yo Allah newnan ɗum jette e dow jam yettiɓe yo Allah newnan ɗum men keɓe kayitaji keɓe golle tawa golle fayɗinde nane jawdi tawa kadi ko jawdi musidɓe tedduɓe laaɓdi ko jawdi gartoɗe ko jawdi kotoɗe nde wonnoon ɗannuɗo ko teenoyɗo walla mo bubboyɗo ƴewoyɗo bubbal teenoyɗo noon walla ƴewoyɗo bubbal so hebbini musidɓe tedduɓe an fof ko ya e galle muɗum walla galle bamum yo Allah rokkuɓe jawdi musidɓe tedduɓe tawa ko jawdi nafoori ko jawdi gartoɗe eɗen mbasiyoɓe noon kamɓe ɗanniyankoɓe ɓe ha tengti noon e yonta joni ɓe tinno koye mabɓe no feewi tinno e koye mabɓe no feewi pular ne heewi wiide neɗɗo so heppi arsugue mum so renaki wujjat alhamdulillahi rabbil alamina Abdoulaye Alhaji Oumar de o wi hunde foof ne heeɓo kiram ne heeɓa ɗum ha heddi annabagal ko annabagal tan woni kiram addanta neɗɗo wonde annabi kono ko heddi foof so sagata hiri sirguinima rewi Allah juuli duwima Allah jabonto ɗum Allah hokkat ɗum ko yiɗi ko moni foof yiɗi ko alɗude moni foof yiɗi ko gandanɗa hoore ko firtude moni foof yiɗi ko wadde ko kede haalte kede nafa ɗum kede nafa famille muɗum yo Allah newnan en ɗum kono taw koye dow laaɓal taw koye dow nunɗal tinnuɗen no feewi musidɓe tedduɓe ɓesguji men wonɓe ladde yidde neɗɗo kosam hota tan ɗum wiide damdi kaw walla hoto ɗum wiide gaari kaw walla hoto ɗum wiide nagge goggo yiddema jawdi kewdi joni yiddema allude yiddema wiyete a jaaƴima tinno hoto nannu on e wadde gueɗe taw ko gueɗe gandanɗa hoore maɗa ɗe jaadani e diine jaadani e sariya jaadani e luwaji leyɗele mon jaadani e luwaji leyɗele jaɓɓiɗi on ɗe saabu eɗen gandi sakataɓe hewɓe hande kala saaha nana naggama ɓe hen nanguirte ko simme bonɗo mi cimmi ɓe hen nanguirte kene mbaɗa trafic de drogue ɓe hen nanguirte kene waɗa gueɗe goɗɗe taw ko gueɗe kamtorinde tinneɗe yo Allah dandu en ɗum ɗon cirguinoɗe liggoɗe kala ligguey daguiɗo mbaɗe kono tinnoɗen denteɗe wal gueɗe
musidɓe tedduɓe mon ɗo nangire soke tawa hay jinna mum ne kersa wiide jomum nanggam walla ne kersa ni ñaggade duwaw wonde ɓiyum nanggam sabu ne andi ɓiyum nanguira ko fewani tinnuɗe kadi e luwaji leyɗele jaɓɓiɗon ɗe tinnuɗe keddoɗe e luwaji leyɗele jaɓɓiɗon ɗe neɗɗo wona no wonirno galle mum ni walla no wonirno e leydi mum ni so yeehi leydi janandi wiya no wonira noon ala leydi fof jogui ko luwaji mum leydi fof jogui ko kuule mum leydi fof jogui ko comportement mum tinnoɗe son gari e leyɗele ɗe kormoɗe kuule mabɓe bawɗo nangude kayitaji yo nangu kayitaji bawɗo gandanɗa hoore maɗa jogade ko wawi wonde fof yo wat taw ko dow lawol mo alani hayso nanggama yataw nanguira ko ɓuurede doole walla nanguira ko ala kayitaji kono kam hoto wiya nanguira ko gueɗe kamtoɗe no fewi tawa kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa koye men hay leydi ma sa waɗino ɗum ka nangueteɗo saabu aɗa andi yadani e diine yadani e aada yadani e finaji tawaji men ɗum noon yo Allah dandu en ɗum ɗon liggoɗe ko moƴƴi liggoɗe gandanɗa hoore maɗa ko dagui ligguey hersinaki saabu oɗon gandi ha tengti wonɓe Amérique ɓe walla wonɓe Europe ɓe eɗen gandi kala cirguiniɗo ligguey jamma ñalawma no godi wadda ko dañi ne muusi de liggueji ne muusi saabu oɗo ha tengti oɗo saaha joni ko saaha jangol ko saaha neige ko saaha fof kono musidɓe tedduɓe kala cirguiniɗo ma wot ko Allah hokki ɗum tawa kadi keɓɗa koye doole ma oole maɗa keɓɗa koye dow gandal maɗa keɓɗa koye dow gandanɗa hoore maɗa ndimago maɗa wona e dow fenade wona e dow guyka wona e dow kadi gueɗe ɗe kamtirinde tinɗen no fewi kadi en jaatigueɓe jaɓɓiɓe on toon ɓe tinnoɗe no fewi en jaatigueɓe jaɓɓiɓe on toon ɓe jaatigi mata jaɓɓi mama e galle tinno jogo comportement moƴƴo woni jogade comportement moƴƴo ko ƴewde no joom galle en ɓe no gurdini ɓaade kay kono moƴƴi ƴeewa wurdude mabɓe noon yoɓe teske e maɗa ka neɗɗo yoɓe tesko e ma ka julɗo yoɓe tesko e maɗa ka joom haaju yoɓe tesko e maɗa ka jiɗɗo dañde yoɓe tesko e maɗa ka nunɗuɗo walla aroɓe eɗen gandi kalten kay so heewani mbattata wiide kene hollere caysiyagal rewɓe jaatigueɓe ɓen jaɓɓiɓe ɗumen ɓe walla aroɓe tawa e galle sukaɓe rewɓe jaatigi maɗa mbiya aɗa holla ɗum caysiyagal walla saaha aɗa holla ɗum walla gueɗe saaha ni hay viol uji ene jalta hen musidɓe tedduɓe walla comportement mbatta sa renaki hay jaatigi ma jaɓɓiɗoma o musidɓe tedduɓe addana ɗum probléme saabu janggo e jaam so tawi ka garɗo aɗa ɗaɓɓa a suwa dañde kayitaji sawa a suwa waɗede reconnaître neɗɗo jaatigi ma ne moftuma so tawi a waɗi ko moƴƴani boowal so tawi a renaki so teɓama toon sa addama sa wiyama holto jaatigi maɗa sa addi jaatigi maɗa o nanguete saabu ko arti foof o wiyete ko jippinimo ala kayitaji o jippini clandestin ɗum tan déjà ne nanggamo ala ko haali kadi o jippini ko wiyete saabu eɗen gandi kala nanguiraɗo ko fate drogue walla nanguiraɗo ko fate viol walla nanguiraɗo ko fate warde hoore walla nanguiraɗo ko fate agression oɗon ko délinquant wiyete oɗon musidɗo ko criminel wiyete ko jomum jippini criminel non seulement an cokeɗa mais bonna gandanɗa hoore maɗa jaatigi maɗa jippinɗoma o ɗum waɗi hande hewɓe enen kula jippinde musidɓe tedduɓe bandiraɓe ene gara jomum huula jippinde walla wiya koko faɗira ko hulde ɗeɗo caɗele musidɓe tedduɓe so tawi noon an a dañi fartange jomum wawi jaɓɓadema wona mawno yo wona kawma yo wona koreji mon yo wona sehil bamma yo wona sehil nene ma yo tinno musidɓe tedduɓe ƴeew ndimago maɗa ƴeewa hoore maɗa ƴeewa hoore muɗum kañum jippinɗoma o yo yiye maɗa ka jiɗɗo liggade yo yiyema ka nunɗuɗo yo yiye maɗa ka nunɗuɗo woni nunɗude noon ko woppude kala gandanɗa hoore maɗa ko foti woppude ta rade kake janane mbuɗu gotu so tawi a rokkaka hay sa tawi ɗon woppu sa fini subaka mburu ne fawi ɓaade ka wiyaka ko an jeeyi woppu an mbiɗa ko an jeeyi pop ko ɗum woni wonde nunɗude sa halfinama hunde yo tawe ɗon sukaɓe rewɓe galle yo teddugal yi e maɗa teddugal yo yi e maɗa hakkude ma e sukaɓe rewɓe ɓe yo ande ka kellifaɗo nanguir ɓeɗo sukaɓe jiɓe jippiɗa galle jippiɗa nanguir ɓeɗo sukaɓe ko sukaɓe maɗa walla nanguiraɓe koɓe miñiraɓe ma rewɓe walla nanguiraɓe musidɓe tedduɓe koɓe andal maɗa oɗo wasiya ko génération joni
sabu eɗen gandi kadi saha laabi ɗi ɗe addana ɓerɗe yorde laabi ɗi ne addana ɓerɗe yorde hol crime wol tampere ɗe heɓata e laawol wol caɗele ɗe heɓata e laawol wol gurdam nde ɗo yiyata e laawol lefte nde ɗo yiyata e laawol ɗum ɗon kadi ne addana neɗɗo waylude jikku muɗum kono tinnuɗe ɗum fof ɓe waade noon tampere e souffrance mo keɓɗen laawol Allah walli on jettima on jaɓɓama on bismama musidɓe teddu tinnuɗe e bismiɓe on ɓe tinnuɗe e jaatigueɓe ɓe gone reconnaissant kadi hayso ko balɗe ɗiɗi gonɗa e galle jomum Allah wallima dañoyi ligguey a wawni hoore maɗa hay sa wonti multimilliardaire tinno watte hakkille maɗa e on jaɓɓinoɗoma andu ko woni jaatigue maɗa hay sinna dañide garuna a watti hay sa watti janji usine a watti liggende patron maɗa o je noon jippinɗoma o jaatigue maɗa o a woni patron mum andu kañum woni jaatigue maɗa jogo e makko teddugal jogo e makko hurum joga e makko reconnaissance jogoɗa e ɓesgu makko hurum jogoɗa e mum responsabilité jogoɗa e jurum jogoɗa e mum reconnaissance janggo e jaam ene addana kadi goɗɗo wadde gueɗe mbaɗe noon jaɓɓade walla bismade tinnuɗe no fewi musidɓe tedduɓe hoto ubben nema moƴƴani o nema ubbitaki musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa ɓiɓɓe fedde heɓde sukaɓe Afrique buuɗal yurmede men kala alarba koko fati e gurdam galleji ɗi koko fati e dewle daɗɗe noon ko nanggaɗe sabu eɗen gandi oɗo saaha joni ko saaha durmoji ko saaha grippaji min kam mbiyami ko corona ɗum ɗo ko forme coronavirus ko covid-19 woni ɗo mataw ari tan koye mbadi gondi kadi ko épidémie woni épidémie noon ko rafi garowo taw ko rafi cakiɗo rafi cariɗo hande rafi on taw e banggueji pop ko mabɓoji musɗi surtout balɗe tati gadanɗe a durmete dande maɗa nanggue dande maɗa yoora kos jiiɗa yarde ɗojja saaha keeɓa pawle taw ko fièvre musɗo surtout balɗe tati gadanɗe so nanguima sa renaki a salitat ko hunde saride kadi ko hunde gandanɗa hoorema tawatede e leyɗele men pop ha tengtini oɗo saaha joni nde won noon gonɗen koye changement climatique dabbude koko fuɗɗi nadde woni nokkuji dabbuji koko naati climat o change waɗa nokkuji kadi saaha yimɓe mbaala e jangol so pini subaka ñalla e nguleyki température walla noji ɗi mélange dira ɗum ɗon poof ko hunde gandanɗa hoore maɗa ɓandu neɗɗo organisme neɗɗo ene ronka waɗa hen adopté ha jomum heeɓa hen rafiji tinɗen no fewi noon to banggue mabɓoji ko wawde tewade toppitade laaɓal wawde tewade yewde mouchoir a jeeti pochette a jeeti sa ñettima mbasa ɓadde e juuɗe maɗa mbasa ɓadde e koyɗe maɗa mbasa ɓadde e nokkuji ɗi yimɓe memata usten kadi rokkodirde juuɗe saabu mabɓo so tawi tan a fiftima joni joni a rokki neɗɗo junngo sa renaki mo nokkuɗa junngo joni joni mabɓe kañum ne raaɓa ɗum noon tinɗen no fewi mbaɗen masque uji e kala saaha tinɗen no fewi usten dokkugol juuɗe tinɗen no fewi kadi musidɓe tedduɓe mbawen hutorade ko wiyetede mouchoir walla pochette a jeeti neɗɗo sene isla ƴeewa mouchoir a jeeti walla ƴeewa sarbete mum fawa e dow kine mum sa isli poussiére jalto e ndiyam toɓɓon ndiyam kono wasa sarade saabu kono sarima e ko raaɓa so ɗum ɓenni jiɗɗen haalde koko fati e gurdam galleji ɗi mbiɗo kewɗen wiide ni toɓɓere gurdam galleji toɓɓere dewle ko ragare kangaɗo ɗiggata yuppitaki ñande pop eɗen mbawi haalde wona alarba tan ñande pop eɗen mbawi haalde ɗum gasata saabu kala pinɗen eɗen jiiya kedi foti haalede kala ko pinɗen eɗen jiiya kadi ko haala ko holko nafi alhamdulillah rabbil alamina en keeɓi hen seedantagal kewɗe reconnaissance uji yimɓe hewɓe waɗoɓe message uji tawa gandanɗa hoorema ko cas uji mumen personnel ɗi gurno taw ko gurdam mettuɗam gurduno e gandanɗa wondiɓe mumen worɓe noon e rewɓe mum alhamdulillah rabbil alamina mbiya en guila batti heeɗade jewte ɗe ɓe hen mbiya rewɓe ɓe mbaylima ko ɓuuri hewde ko rewɓe mbiyata worɓe ɓe mbaylima tawa kadi koye mbadi peewal ndono en hen jetta hen Allah jetta en hen alhamdulillah rabbil alamina ko ɗum woni fandare nde emin jogui mawɗo goto ko hettiyanke yewtere nde hettiyanke tigui tigui buuɗal yurmede o woni hoto Saydou Dakar o wi ko kalton ko o wi kono ƴettude leydi ɓakkere aɗa sappito ɓalal aɗa yiɗi rakade sa ƴetti turel maɗa walla hay soko junggo maɗa ƴetti ɓakkere a sappitima e ɓalal hay soko ciment ma yi ko ɓuuri hen hewde ma saami leydi wooda hen ko takki e ɓalal he firti ko haalte ko hay sinno ne ko seeɗa ɗakkoroɗe ɓalal o woni seeɗa nanoɓe ɓe ene naftoro kadi ne kutoro alhamdulillah rabbil alamina
seeɗa noon ala ko barke wodi. Hayso ko yimɓe ɗiɗo walla yimɓe tata walla ni hayso ko neɗɗo goto so wawi nande naftorade ko haalate ko e nder ujunere neɗɗo, emin mbiya alhamdulillah, min mbiya félicitation. Nde wonon on ma wor ko ɗum nafi ɗum. ɗum noon musidɓe tedduɓe, yewtere ko fati e gurdam galleji, ko fati e dewle, ko toɓɓere musidɓe tedduɓe. Toɓɓere walla mbiyen ko rogere kangaɗo liggata yuppetaki, kadi ko toɓɓere udditinde, ko tillis safar neɗɗo wela fof ne wawi rewrude. Tinnen moƴƴinen dewle ɗe, moƴƴinen dewle ɗe, tinnoɗen ziyaruji meɗen, tinnoɗen e dente meɗen inɗeɗi men, e yangueji men, e conférence uji men. Tinnoɗen kaalen hen ko fati e gurdam galleji ɗi, kaalen hen ko fati e dewle ɗe. Alhamdulillahi noon enen to banggue juu islam, ha tinton to banggue enen pulago banggue fulɓe, question ko fati sexualité enen keeɗen wiide ɗum ko ɗum ɗo tabou, ko question tabou, ko sujet tabou. En kewani yewtu ɗum no fewi, yimɓe ne jogo hen gacce. Kono tinnoɗen no fewi yo ɗum wattu haalede, saabu yo ɗum haale e nder sharia. Sexualité ne haale e nder sharia, dewle ɗe ne haale e nder sharia, ene haale e nder diine he. ɗum noon tinnoɗen hoto mbaɗen ɗum tabou ha deƴƴen musidɓe tedduɓe heddo ha bonoya, yimɓe gona e haalde. Enen noon kewɗen yidde koko boni mbiyen eɗen pewnotoya, en kewani gandanɗa hoore maɗa ƴewde tambade guila bonde. Kewɗen ɗaccude ko ha bona, heddo mon fof adda wiyajuji mum, adda wasiyaji muɗum, adda conseil muɗum. tawa conseil ɗi jomum dokkaten jomum ɗi so nde boni nde, yo jomum heɓɓito ko boni ko walla yo fewnir ko boni ko. So ɗin conseil ji dokkanoma guila bonani, musidɓe tedduɓe ene wawno wasa bonde. Ceernam dasa mo heewi wiide hakkude seɓɓitade e teɓɓitade, heɓɓitade ne heeƴa ɗon. ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe, dokken conseil ji, kaalen affaire gurdam galleji ɗi. Gurdam galleji noon wawa haalede tawa sexualité haalaka. Sexualité noon woni tawa leeso ngo haalaka. Kaalen lelde, kaalen lelde ne teddi, soko c'est vrai ne teddi. Pular ko ɗemgal dimal, pular ko ɗemgal gandanɗa hoore maɗa teddugal, ko ɗum saabi gueɗe kewɗe. So neɗɗo yiiɗi haalde, so tawi mbatta ko conférence ma e français, ti à l'aise, aɗa ko mbeɗa fof haalat. Tawi koye wolof ko mbeɗa fof haalat, tawi koye ɗemɗe kedi mbeɗa fof haalat. Kono tawi ko pularwol konguɗi ene teddi no fewi haalde e pular. Jeyata ko jomum ne, hayso ko ceernajo saaha baɗowo ganda tafasir, jeyata ko jomum ne moɓo walla waɗa touruji, waɗa foof, waɗa contour. tawa ɗemɗe keddiɗe no tawi kañumen koto ɓurti ɗo ko ɗon tan dubbata, mbiya ɗo seekama sellat. enen noon kewɗen ko tournude, famoɓe pamatan donc famde. kaalen haala gandanɗa hoore maɗa sexualité, pamminen galleji ɗi ko fati sexualité, pamminen sukaɓe ko fati sexualité. Saabu famminede ko fati sexualité ko ardi foof ene rafa, ene haɗa rafiji kewɗi, ene faddo rafiji kewɗi, ko wiyete maladie sexuellement transmissible. ko wiyete maladie sexuellement transmissible. Jomum andine wondude e partenaire uji kewɗi, musidɓe tedduɓe, wona hunde moƴƴere, ko hunde addoje rafiji. Jomum andine rende cukaku mum e rende denɗago muɗum, ha gandanɗa maɗa rese tawre ko bombri. Tawi ko debbo tawre ko bombri, yimɓe yo kalan ɗum, gande ko ndimago, gande koye neɗɗagal jeeya, gande koye diine jeeya. Debbo so resama tawa ko wona bombri, enen fof eɗen gandi ɗo diine ala ɗo. Saabu ko ardi pop, hay sinno de mbiɗen ko eɗen gandi mbombagu, neɗɗo saaha waɗa faux pas, aɗa yana mbombagu ma iwa, aɗa wiya aɗa waɗa ɗo mbabba mbombagu ma iwa, aɗa waɗa diwal mbombagu ma iwa. C'est vrai, kono enen pop eɗen gandi kala nde neɗɗo resi suka debbo mo meeɗa resede ndesɗa ɗum, a tawrani ɗum ko bombri, musidɓe tedduɓe, miijo ma holto arata. Miijo ma arata koko jokkodira, ko adi kaɗa resa ɗum. ɗum noon firti ko jomum ko jaɓɓuɗo diine, saabu ko baɗɗo ko wiyete gandanɗa maɗa jina, ko jinɗo ko pijjo, koko fiji. ɗum noon musidɓe tedduɓe, jangguinde sukaɓe rewɓe ɓe yo moftu ndewago mumen, yo moftu cukaku mumen, yo ndento wala gueɗe musidɓe tedduɓe, ko hunde jangguinde ɗumen, ko jangguinde ɗumen ko fati diine. Jangguinde worɓe sukaɓe worɓe ɓe yo ndento bonnude sukaɓe rewɓe, yo ndento fijirde, yo goɗɗo fijirde. Hoto teldata sukaɓe rewɓe, no pular heewi wiide ni, gose ñebbe ndentata. Jangguinde gandanɗa hoore maɗa, neɗɗo ne wawi wonde sehil maɗa tawa walla nokku o jettudaki, no mawɓe men gurduno nden, de génération ɓennuɗo gurduno nden.
gonda e debbo suka debbo gonda e mum jaltida e mum ha yimɓe fof ganda oɗon jaltida jomum rese tawre non seulement ko fierté debbo ko fierté jinnaɓe mum kono kadi anni gorko o ko fierté maɗa ɗum noon tinnuɗen musidɓe tedduɓe tinnuɗen no feewi to banggue gandanɗa hoore maɗa rende gandanɗa hoore maɗa cukaku moƴƴen suka surtout sukaɓe rewɓe kaali ñande ne yewtere men ko ɓuuri heewde hannde ko addata infidélité woni ko debbo ronkata jooɗade e dewgal mum ronka haadde e gorko muɗum en kaali ñande en holko saboto ɗum yawde gorago joom galle mum yawde walla yawde gandanɗa hoore maɗa préférence gorko muɗum joom galle muɗum en kaali ñanden walla yawde cuddiɗo muɗum en kaali ñanden ko jañima hen seeɗa ko faari holko ɓeydi addu ko ɓeydi addu ɗum ko infidélité walla gandanɗa hoore maɗa ko jomumen wurdeɗam gurdam ko adi ko jomum ndese walla ko adi jomum resa tawi an suka debbo ko adi kada rese a joguima ko mbiyata copain ko walla koɓe mbiyata gérance ko aɗa gére fodde worɓe jeegomo gérima ndewe maɗa jaltide maɗa ete kañumen fof ala neɗɗo fof mumpitakima musidɓe tedduɓe janggo e jaam a resoyama guila jamma gadano joom galle ma o yettima guila on jamma hakkille ma wonata hay liggade neɗɗo ɓe kono ordinateur ni hankkadi wonata koye wadde recherche wonata koye wadde ɗum nin rappel walla mise à jour dendagal gandanɗa hoore maɗa ɓe jaltinoɗa ɓe mbaɗɗama comparaison e joom galle maɗa o so tawi noon ɓen walla e nder ɓen walla hen ɓurnoɗo wawde yettade walla ɓurnoɗo wawde weltindema par rapport e desɗoma joni taw kadi resma ko dow gandanɗa maɗa charia dow diine dow gandanɗama ɗum dow gonga sa renaki ɓerde makko toon ñamanta surtout on mo certunoɗa so tawi kay ko dewgal tan seedi noon comportement moƴƴo nan hakkude moon sa renaki ha joni ceylagal mo jokkodira waaleykum salam wa rahmatullah sa renaki mbiyata ko ha joni aɗa rutto toon mbiyata ko ha joni kaɗa rutto toon surtout tawi mbiɗen on holto wawi yettadema walla on holto wawi weltindema walla on ɓuuri wonde élégant ɓuuri wonde romantique par rapport e joom galle ma desɗomo so tawi a renaki musidɓe tedduɓe joƴƴindema e suudu he aɗa wawi joɗade hen ndena suudu maɗa kono wondema fidèle woni haddema joom galle maɗa o woni tinde ko woni darko kadi ko ɗum woni dakaru rewɓeɓe kadi no mbayi nonkata joɗirade ni worɓeɓe kadi ko noon so tawi gandanɗa hoore maɗa aɗa joguiɗade fi coppinaji maɗa ɓe jaltinoɗa ɓe géranoɗa a resi oɗo suka debbo a yimo kanko inerte o monɗo ko meuble tan o fijata o jalata ko deƴƴo tan o yiwtitta e maɗa o mematama o to foti memede o ɗumnintama musidɓe tedduɓe so tawi a renaki saaha a ronkata fewnitade e makko sa ronki fewnitade e makko noon miijo ma yahata ko gandanɗa hoore maɗa ko hanki beltinoɗoɗoma o beltinoɗoma hanki o ko toon miijo ma kay yahata mbiya hankkadi e kala saaha ya noddidirmo téléphone ya yewtide muɗum ya ƴewti pottiɗɗa e muɗum ko ɗum noon saabi hande ko ɓuuri hebbinde hande ko fati infidélité hande ya dewle dalƴe yimɓe ne gondi walla mande waɗi mande gasi nanajo joni kaari ndesnodi ceeri jeeya rewɓe ne ndesa e cuuɗi mumen worɓe sahane ɓe joguide garuna rewɓe noon ko joɗade e cuuɗi mumen enen jahani mbaɗo ya pagay bohol musidɓe tedduɓe pop noon musidɓe tedduɓe ko wasde hormade gandanɗa hoore maɗa luwaji Allah ɗi saabu an debbo so tawi tan a andano gorko so wona joom galle ma desɗomo o oɗo gorko ne meeɗa andude debbo so wona oɗo cuddiɗo mo risi son potti jamma mon gadano musidɓe tedduɓe ko mbawɗa hebde hen foof an gorko walla ko mbawɗa ɓirnede hen foof an debbo cikkata ɗon aduna haaɗi cikkata ko beelamma ko ɗon aduna haaɗi aha koy cikkata ko ɗon aduna par ce que a anda goɗɗum kadi ko noon foti wonde ko noon foti wonde kono noon wona noon wayi ɗum noon ma Allah faabo en noon musidɓe tedduɓe kadi ko valable banggueji ɗiɗi pop banggue debbo e to banggue gorko pop leeso ma welne jaw woto noon singlata leeso wona debbo tan welnata leeso wona gorko tan welnata leeso koto banggueji ɗi pop gande koye musidɓe tedduɓe so leeso welani dewgal welata min wi leeso so welani dewgal welata belne leecce ɗe ha feewa pewne leecce ɗe ha peewa leeso noon banggue fewnude leeso e banggue moƴƴinde leeso musidɓe tedduɓe 90% mbimi ko banggue ɗiɗi fof kono 90% woni koto banggue gorko an gorko musidɓe tedduɓe jokko performance ma ha timma jogoɗa tama ha timma jogonoɗa joom suudu ma tamu ha timma beltina ɗum e dow leeso he sa yiiɗa yawma
kala joom debbo mo wawa weltinde joom suudu muɗum debbo ko jawtoɗomo Abdoulaye Sarr haali ñande wi guila kastari o wi kastari sa fini subaka tawi gorko no gugnini hakkude galle hankkadi ne wefni fenna kastari moƴƴiri ene hankkadi ne sikka aduna waɗi asmana waɗi wuddere hoto fecci sikki jamma koko weeli so jamma weeli sa welni jamma o welni leeso ngo subaka law sa fini ko ɗon jeyata conséquence muɗum guila nden nanguifɗano comme karuwani so tawi leeso welani a weltinani joom suudu maɗa a ronki weltinde ɗum sane a yitta ɗum ummade a ummot tawa kañum ene aɗo dow leeso Amadou hay ummade fena ndema kastari ko ɗon yaware fuɗɗi tan mbimo guila ɗon sa noddoyima nan ara sa ummima saaha perɗa kake a tampan ɗon ka fennede kastari ma sa naki dawa tawa heɓani kastari ko wasde weltinde joom suudu muɗum dow leeso ɗum adata yaware nde hande temedere debbo nana gandanɗa hoore maɗa nana gone galleji enen gone galleji worɓe ɓe taw ko worɓe bolle puyɗe ko worɓe fiyoɓe ko worɓe muccoɓe ko worɓe ɓe ñamminta ko worɓe ɓe jarnata toppitaki rewɓe mumen kono noon haysa rokki debbo nde garunu yaltata galle nana muñi sabu ne andi holko heɓata ɗon won rewɓe hande jiiya gorko ne jogui ala fof ko waɗanta ɗum ne sodana autoji ne mbaɗana galleji ne dokka mandaji ne jogui mbaɗita saaha won rewɓe ne jogui hay accès e compte bancaire uji worɓe mumen kono noon ɓe donka jooɗaɗe galleji he saaha haaɓe ñaago divorce ɓe naago cergal saaha ɓe mbaɗa gueɗe kamtorinde ha gorko seeraɓe hen saaha ɓe jawo gorko holko saabi ɗum ko leeso ngo moƴƴani yidde andinde on leeso ko kañum woni kele galle mi waɗi rewɓe muñoɓe hewani de mi waɗi rewɓe muñoɓe tigi kono hewani kay hay ɓen muñoɓe sa ƴeewi ma taw koko mbimami ko ɓe kewani ɓe wol keɗe ɓe gandani kadi ɓe jiiɗa humpitade alhamdulillah rabbil alamin ɓe jiiɗa humpitade goɗɗum ɓe jiiɗi tan ko wondude ko joom galle maɓe jogui ko ɗon ɓe kaari ko ɗon ɓe cika ko ɗon aduna o haaɗi ɓe cika ɗon aduna fuɗɗi ko cika ɗon aduna haaɗi kono gande koye ko ɓuuri hewde e rewɓe hande ko anduɓe worɓe ko adi kene ndese ko waɗɓe carriére mumen ha waɗa joguiɓe expérience mumen ha dogiɓe ha karisi ɗum noon musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe on worɓe so tawi gandanɗa hoore maɗa a salaki ndeɗon yaware a ittani ndeɗon yaware an saɗana ka perdo joom suudu maɗa walla ka donko yoddegal ma feew walla joom suudu ma yawma kalen ha laaɓa nene ko suuña ko ɓiɓe yummo kaldata kalen ha laaɓa surtout ɓe ponmi haaldude yonta ɓe ponmi haaldude beltine rewɓe ɓe to leeso to rewɓe beltine worɓe mon to leeso to ene dagui fijirde jaleɗe ne dagui préliminaire ne dagui haala belka ne dagui gajate sigiragoji ne dagui communication ko hunde wande fayida sigirago ko hunde wande fayida cuddiɗo e joom galle mum yo gonno comme denɗiraɓe ni yo gonno sehilaɓe ni yo mbano guiƴiraɓe ni so keeɓi nder suudu mumen fijirde jaleɗe yo ɓuur hewde préliminaire yo ɓuur hewde kaalen payka oɗon ñaama haala belka oɗon jara jaleɗe ko ɗum jogui suudu musidɓe tedduɓe wona yimɓe naata nder suudu taw ko tumminiɓe wona gorko ara nder suudu taw joom suudu mum tiwloye muɗum gayna ƴetta saralla mum lotoyo gay faradara mum lelo walla rumto walla ƴetta kurus mum wona wirdude wona ɗum woni suudu temedere gorko sikkata so tawi wondi cuddiɗo muɗum kañum so dañi dakama tan sikka ko cuddiɗo dañi dakama ala dakam ma an ko dakam ma dakam mum kañum ko dakam muɗum woni fof jogui ko beelam mum banggue an gorko no ceŋirtoɗa joom suudu ma ni caloɗa woppu ɗum saaha hayso ronki fofde caloɗa woppu ɗum so wona keɓɗa dakam so wona pukkiɗa suudu ma la woppata ɗum hunde fof ne jaranma hen andu kañumne ko noon wayi kañumne so wona fukki walla so wona kañumne heeɓi dakam andu yiiɗa sertude maɗa wol hande worɓe hande ganda est ce que joom suudu mum weltima walla tawi cuddiɗo mum weltaki ganda kañum lessage tan yo welto sikkata ma so weltima tan so fukkima tan sikkata ma kañum weltima engrais so fukkima tan musidɓe tedduɓe heewi ko ummade sorto faya tarode ɓuftoyo walla faɗa dara mum rungto ɗon noon so tawi ɗon on ka so tawi joom suudu ma weltaki an a weltima ɗo wiyete ko l'égoïsme noon woni neɗɗo jiiɗan jaam tan ko hoore mum o yiɗana keddiɗo o jaam o woni égoïsme gorko ko ɗo fuɗɗi
o wonani souci debbo o beele debbo o weltima walla weltaki o anda wol worɓe ganduɗa no jurima weltinirte ɗum noon musidɓe tedduɓe tinnoɗe mbawe toppitade weltinde suddiɓe ɓe kala mo yiiɗa yawede galle mum yo weltin cuddiɗo ma Allah ne seedi so tawi aɗa weltini cuddiɗo ma to leeso aɗa hokka ɗum ration mo ha timma ko wiyete ration timmani ko walla ko latta duko ration ne duki e nder galle ko a toppitaki a ñamminani a yarnani a ñamminanima a yarnanimi hako kemme ma haydara mi heɓanima ala ko mbaɗanɗami kala nanɗa ɗum e duki e nder galle musidɓe tedduɓe kono puuɗo famirta tan kono ration o ko nder ration ko dow leeso ration timmani ko dow leeso o woni ration mo timmani ration dow leeso so timmi a rokki joomum ko weltini ɗum ha welti sa fini subaka sa wi ɗum temedɗi nene ya jeere musidɓe ƴewata ko fiftude ko fimno ko wattude hen complet de ration duguittama kono kala dokkuɗa debbo wima ko mbaɗanmi ɗum yewi ko mbaɗanmi ɗum andu wona ko biye dokkuɗa walla dépense mo dokkuɗa yewi ko dépense nder suudu o debbo ne ŋakkire dépense e nder dépense yaade jeere faya galle joom faya galle banum gorko walla faya galle bamum wooda ko complété walla taw holko banum gorko nelluɗo ɗum walla holko bamum rokkuno ɗum fifte yaha ɓeyde compléta ni muño debbo ne wi gorko ne wima hande ne ala jiiɗa so tan wutti mbiyami ala hande muña jiiɗa yaade kew wiya ala muña kono dow leeso to musidɓe tedduɓe kala mo timminta toon ha timma mo weltinta toon cuddiɗo muɗum o wawa muñde kadi o yawete de sa haalde makko o salo sa haali o furƴina sa noddima o leela arde sa haali o jabma sa ɗumtima o ɓiñma heddomo ɓiñomo ŋooɓa mbimi kala ne jiiɗa gorko debbo yawi joom galle mum musidɓe tedduɓe ko nder leeso to yawi ɗum ƴeewe wol galleji jiya debbo tawa gandanɗa mbimi gurdam mum sa ƴeewi gurdam to banggue matériel to banggue ko ñamata dépense mum ala no wayi joom galle mum ko miskine Allah kono nan teeɓi e gorko mum ha tiiɗi nana teeɓi e joom galle mum ha tiiɗi ene sali joom galle mum ɓoccito ɗum holko nanguiri hen ko dépense mum nder suudu on timmi beltine timmini mbaɗɗe dépense o ha timmi en kaalino ñanden wonde to banggue leeso walla to banggue lelde ko rewɓe ɓurɗo wadde préparanade ɗum en kaali ñanden ɓuuri yañade to banggue gandanɗa hoore maɗa felore faade e worɓe kono hande paytan koye rewɓeɓe hande ma felore men fa e rewɓe tigui tigui saabu ne waɗi rewɓe musidɓe tedduɓe ko rewɓe probléme aji ene waɗi worɓe hande ne doga leeso taw ko rewɓe dognata ɗumen ene waɗi worɓe hande ne doga suudu taw ko rewɓe dognata ɗumen jogoɗa rewɓe ɗiɗo saaha hen cuddiɗo goto so tawi a yontama suudu mo aɗa heppa ko nangue mutata aɗa heppa ko hirani deftere aɗa yaaha leluyo tawi ko gandanɗa homa walla debbo jontatɗa sinno sago maɗa yo yimɓe kirtu edde 22 wedde 1 heure jamma walla 2 heures jamma so gayni mbiya ata e toggue foof ko anji leloyade saabu aɗa andi ko tawata nder sa naati nde ɗo suudu aɗa ɓoose aɗa moyte aɗa ñammine aɗa yarne aɗa fijire e nduɗo suudu sa naati toon ko ƴettoje ko puraji ko jannoje ko facture aji ko rokkam ɗum ko a wannani kam ɗum ka wattani ɗum ɗo musidɓe tedduɓe ko probléme aji ne mbayno leydi ko jomum ne irta probléme aji guila baba adama jibina walla taga faade joni musidɓe tedduɓe e ga sa naati gaɗa haalne haaluji belɗi aɗa noddire ga neɗɗo inɗe meeɗa wiyeede walla ɗe mbayruɗa nandi musidɓe tedduɓe wonta gotum hay cukalel so yahata fijoto mo fije mo rokke ko yiiɗi o e to yara mo fiya cakke morlam to wonta gotum hay noon mbimi hay soko jawdi hay jawdi sa udditi jawdi tan to yahata e gandanɗa ma ene andi so yito ma worko dañi ƴeto yahata fiya cakke morɗum to wonta gotum ɗum noon rewɓe tinɗe koye moɗon rewɓe hewɓe conti ne wayno leydi waɗi ndewan hande ko conte mehe kalda joom galle ma an de tuwa tan rokkam dadam min mari sa seeri kam a mayat rokkam dadam min a merdini kam kalda joom galle ma mbiya min merdini kam min guilnanmi galle ma on jasmi min sinno wonano an ko adi an temedere gorko ƴami kam ay heddo konguɗi mettuɗi wol konguɗi Allah ne seedi ɓuuri misil bonde wol konguɗi ɓuuri misil bonde saaha rewɓeɓe ɓe bonnanidi e worɓeɓe ha gandanɗa hoore maɗa sukaɓe mabɓe jawo jinnaɓe mabɓe gorko an debbo yummiraɗo so aɗa huccite sukaɓe maɗa aɗa wiya bammoɗon ko ɓoccode bammoɗon ko huwere bammoɗon ko niwayi bammoɗon ko niwade sukaɓe nana sukaɓe nanɗi to kosɓe ɓe jawo bammaɓe sa renaki ɓe pelgito e bammaɓe taw ko an saabi ɗum
kaala konngudi bondi e joom galle maɗa wonda e maɗa sahande wondata e maɗa nde won rewɓe haala laaba Allah ne siidi won rewɓe so joom galle mumen ne wonda e mum a joɓa ma joɓa sa rokkani mi a yettata komi walla holko mbinumami hanki sa waɗnani kam yettata komi kalda e joom suudu maɗa ñagoma hunde caloɗa walla mbiya a ala jamma ara ƴetta fawodira kiltaji mum fawodira pantaloji mum jiin haɓɓa gude mum ha tiiɗa wiya yettata ko ɗum lelo rumtuma sa fawi mo junggo ficce waɗma chantage woni chantage ko wima ya sonnama wutte jasiniére walla wutte cubne yalti busumbara ne yalti joni wima ya sodama sonnani kam sa sodani mi gondata mi rokkatama en jii ɗum walla en nani ɗum heddo ko ma gandanɗa hoore maɗa gorko ene fena ene négocier ha wawa yettade joom suudu muɗum wala hawle wala goto so ɓiɗɗo toɓama hen ko ɗuɓɓe en woni ɓiɓɓe jibinteɓe janggo e mbaɗɗa violé sukaɓe wadde enen janoya e galleji janen ene gona délinquaji ene cimmo drogaji gon ko ɗum ɗon saboto ɗum musidɓe tedduɓe ɓiɗɗo so heɓaka dow gandanɗa hoore maɗa dow peewal on ɓiɗɗo wonta ɓiɗɗo pewɗo wonta ɓiɗɗo pewɗo on ɓiɗɗo wonta ɓiɗɗo pewɗo ɓiɗɗo ma heeɓe dow belemma ɓiɗɗo ma heeɓe dow newuya ɓiɗɗo ma heeɓe ganduɗa dow ganduɗa sariya dow lawol so tawi no ɓiɗɗo heeɓa koye duko ɓiɗɗo heeɓa koye sippiro so joom galle ma yettoma fof ma cippira e maɗa nde joom galle yettoma fof ma gandanɗa hoore ma négocier walla ma wooda ko mbiɗa ma waɗanma musidɓe tedduɓe wona ɗum wona gurdam tinnuɗe uste facture aji mon e nder suudu hayko jiɗɗa yewtude e joom galle maɗa yewtude mum guila nder salon wol facture aji won rewɓe ɓattirto gorko gona e moytude ɗum gona welɗum ha tedduɓe jiɗɗen wiide ko nder suudu ko beelamma foti wonde toon wona facturation foti wonde nder suudu wona chantage foti wonde nder suudu wona chantage wona facturation foti wonde nder suudu joom galle maɗa neɗɗo ne foti andude ko joom galle mum ko wawi e ko joom galle mum wawa neɗɗo ne foti andude no yettori joom galle muɗum no ñagori joom galle mum walla no namdiri ɗum hoore joom galle mum gorko ni so tawi ko gorko gonɗo gorko timmuɗo fotani fadde ha joom suudu mum namdo ɗum wal gueɗe ko automatique aɗa jogui ñantude joom suudu maɗa safrude joom suudu maɗa ñamminde joom suudu maɗa e kala saaha ɓarƴide ɗum hunde pour ko fate affaire mum personnel ɗum ɗon ko foti wonde ko automatique kono hol gueɗe kadi de bo jaynata musidɓe tedduɓe fotani wadde chantage joom galle muɗum walla ɓaade me haalinima a jaɓani wiide ɓaade me haalinima a waɗani mbaɗa halma hooram musidɓe tedduɓe ɗum ɗon wona hunde fonde wonde ko arti foof a yaɓi kuuɗe Allah saabu ala ko ɓuuri bonde e aduna leloɗa e galle ma leloɗon leeso woto ndumtuɗa ɗum caloɗa ɗum yettoma ndumtuɗa ɗum tan hayso koye ɗoygol ko musiba ala ko haali aɗa futtini guite ene darma ene darma ne yiiɗi juttirde maɗa caloɗa mbiya par ce que waɗananima ko wima ko ɓen rewɓe ko rewɓe dogateɓe won rewɓe so tawi tan gandanɗa hoore maɗa a naati cuuɗi mumen ha jalta ko facturation ko mbaɗa yiiɗi ɗum mais ala ɗum ɗo mbaɗa manquera ɗum e ɓeɗa yiiɗi yaade ga mbaɗa yiiɗi wadde ni henen musidɓe tedduɓe ha watta saaha gorko watta dogde oɗon debbo mbatta dogde joom suudu maɗa gaña teldude e muɗum saabu aɗa andi sa telde mum ko paɗɗa toon facturation paɗɗa toon jomum fena wiya e hanata wawde supportude pawe e worɓeɓe ko mbawi eɗen gone hirde walla eɗen gone salon eɗen jewta holko cohluɗa kalna joom galle maɗa kono wona wiide aɗa fada ha dow leeso aɗa fada ha jettuɗa ha yiiɗa yettadema mbiya aɗa namdo ɗum walla aɗa waɗa ɗum ɗum ko chantage wiyete bandiraɓe debbo tawi aɗa waɗano ɗum woppu waɗa ko barke moƴƴani ko chantage ɓuuri bonde foof noon aduna ko wadde chantage gandanɗa hoore maɗa joom galle mum kadi sa woppani waddemo chantage sa renaki musidɓe tedduɓe dayata hen ko ha sikkani saabu sa haari joom galle ma yettadema ne yiiɗi yettadema haari ɗum yettadema so fini subaka waɗi bonande mi wona excuse pour mabɓe wiyani yo mbaɗ ɗum kono kala ko joomum waɗi bonande ko an woni responsable ha waɗi ɗum sa waɗi joomum chantage watti kala saaha aɗa waɗi ɗum chantage aɗa haɗum yetta waɗi puusa ɗum ha watta addoya debbo janggo addoya nawlira saabu ko an saabi temedere worɓe nan nawlira musidɓe tedduɓe ko rewɓe caboto ha nawlira en mbiyani foof kono ko rewɓe gona responsable ha jomum ronkude dañde jaam e cuddiɗo muɗum
donka dañde jaam donka gandanɗa ma dawa ka ligginteɗo ñalla furede ñalla fuɓtede ñalla blamede ñalla ƴettede ñalla toñede tawi ka taximan aɗa sippire kilineɓe tawi ka joom commerçant aɗa wadde kilineɓe so tawi kadi a arti e galle maɗa to ponnoɗa momede so ponnoɗa duusede to ponnoɗa yewtede ɗon kadi wonti ko caɗele wonti ko gulali wonti ko luukali musidɓe tedduɓe ɗo ko caɗele ɗum addanta worɓeɓe dogde saaha galleji ɗi walla saaha dogde responsable walla saaha ni yaade wiyane suuyo debbo goɗɗo to foftoto on debbo noon wirtido ha debbo goɗɗo ara heddo wiyane feewa walla essaye fewde walla ndesa debbo ne jistata ɗum de ko cukalel ko jontiguel ara naata e galle daña ɓinguel gotel walla naata e galle tan ɗaccikino hoore mum oppi ko oppitino hoore muɗum hankkadi natta toppitade ndewago mum natta toppitade neɗɗagal mum natta toppitade laaɓal mum natta toppitade laaɓal suudu mum ha gorko natta jogade mum tuuya hankkadi gorko so yima jogoto ma ko cegdere walla saaha jogoyma juruma ha watta jogade ma juruma kala jokkodirta e ma ko jurum jokkodirta e maɗa walla miijade ko sharia tan yo jokkodiri e maɗa kono noon hay beelama goto dañata e muɗum dañata e maɗa par ce que ndewago ma wilsinima ndewago ma oppi ndewago ma ha laaɓi toppirɗe e koye mum joɓɓe rewɓe noon birsido koye mumen ha janggo e jaam nawlire heddo mbiyane pero kaki ene dutto e cukako hankkadi ne mbiyane jonte Allah wurto e guila ko ceeɗu neɗɗo hoto wino fata ha asman guiƴo wiyane inna Allah hul Allah guila ceeɗu toppito hoorema guila gandanɗa maɗa c'est-à-dire hadde joom suudu joom galle mum nawlirde walla hadde joom galle mum yaade banggue goɗɗo ko toppitade hoore muɗum mbaɗa hoorema en valeur mbaɗa hoorema en valeur toppitoɗa laaɓal galle toppitoɗa laaɓal hoorema toppitoɗa laaɓal gandanɗa hoore maɗa nder e boowal toppitoɗa joom galle maɗa so joom galle ma ari jabɓoɗa ɗum no comme roi ni so joom galle ma wonde maɗa gandina ɗum gandanɗa mo ala jibinaɗo so wona kañum gandina ɗum gandanɗa kolla ɗum kala ko debbo foti wadde aha walla rewɓe ne mbaɗa ɗum walla worɓe ne mbanni ɗum heddo kadi nawliroya walla jaaha banggueji goɗɗi kono noon ko ɓuuri hewde kala ne jiiɗa gorko ne nawliroya mbimi holko ngakki ɗum holko ngakki ɗum de holko ƴewata holko yiyata e nder wuuro holko yiyata sehilaɓe mum banne taw kañum heɓani ɗum holko yiyata mawniraɓe walla miñiraɓe mum ne banne kañum gandanɗa hoore maɗa heɓani ɗum rewɓe toppirɗe worɓe moon toppirɗe koye moon toppitade joom galle mum ko toppitade hoore muɗum toppitade joom galle mum ko toppitade hoore mum ko toppitade ndewago mum Allah ne seeri debbo so toppitima hoore mum guila ñande o resa ha o suddo leppi leydi o kala joom galle makko yimo yirtama ko yitere cukako yiratama ko yitere gandanɗama kesan kesamago debbo sen toppiti hoore mum ene toppiti laaɓal mum ko ñantotoɗo ko lallitiɗo musidɓe tedduɓe kala nde joom galle ma yiima jogoto ma tuya jogoto ma gandanɗa hoore maɗa admiration so tawi noon joom galle yiyata ka tunwi yiyata kaɗa siiɗi yiyata kaɗa fooƴi yiyata kaɗa ɗumñini aɗa ñirbini nde yima fof kaɗa ñirbini nde potɗa fof kaɗa duka nde jeeɗa fof kaɗa nodɗa fof ko so wima noddima jooɗo de arti galle fof ko sukaɓe payata e maɗa kañum sawata baaba ko c'est à dire donc andude ni tawi ko desɗo walla resani yaha galle sehilaɓe mum yiya joom seeri mum toppita yiya seeri mum wanne ko gandanɗa hoore maɗa ko joom galle foti wannede musidɓe so arti galle alay sago kañum e woda no wayi ɗum noon musidɓe tedduɓe bandiraɓe rewɓe toppide koye moon toppirɗe ndewago moon toppirɗe koye moon toppirɗe ndewago moon toppirɗe worɓe moɗon toppirɗe worɓe moon nangue dewle moɗon ha tiiɗa nangue dewle moon ha tiiɗa mbaɗe maîtriser worɓe moon mbaɗe maîtriser worɓe moon ko jeyata gorko wiya gorko ko bawaɗo gorko ko wawa gorko ko ligga ala ko rewɓeɓe mbaɗɓe maîtriser tan gorko ko mbarodi ma funte gorko ko mbarodi ma funte gorko fof ko mbarodi hay noon ko baron Tidiane Samba ni ko mbarodi ɗum noon gorko ma funte gorko ma tefe gorko ma moyte wona wiide hunde pop ma ko haaluji mettuɗe waɗi rewɓe so piima konngol tan mbimi Allah ne seedi sa renaki ni tan ni ko destinoɗa sa renaki ni sa won rewɓe sa serte mon sa renaki ni a harminat resde ɗum noon bandiraɓe rewɓe tinnoɗe no feewi e konnguli belɗi tinnoɗe feewi gandanɗa hoore maɗa e toppitade koye mon e toppitade worɓe moɗon e toppitade ɓesguji ɗi
hol mbimi Allah ne seedi wal darnde debbo darto mi wiyata joom galle mo nawlirta adi kono ala hayso joom galle mo nawlirta nawde ko dow gonga nawlirta ko dow teddungal nawlirta ko dow gandanɗa hoore ma ɗum ɗo kono so tawi gandanɗa hoore maɗa joom galle ma dañata e ma jaam nde jiiɗa fof gandanɗa hoore maɗa ko to haare waɗi fof ko kaari ko seeɗa wiya kala to haare waɗi kaari ko seeɗa nde arti galle fof tawatama e galle nde yiiɗi ñamde fof ma wulla ha tampa nde yiiɗi wuppanede fof ma duka ha tampa musidɓe tedduɓe on debbo so tawi haala ɗum koye nawlira tan ko jaam on tawi haala ɗum nawlira tan ko jaam tawi nde joom galle ma yettotoma fof ko pette ko gulali ko luukali ko négociation ngaji ko yiyande bandiraɓe musidɓe tedduɓe hoto paaɗen bandiraɓe rewɓe toppirɗe koye mon no feewi toppiɗon cuuɗi mon toppiɗon laaɓal moɗon gande koywol gorko mon jii o gortoɗa aɗa yawa tawol ɗuɗto ɗum guiti boowal kala ñande belsiɗa ha mbiɗa tan a yiiɗa walla mbiɗa tan ni bettiɗa ha ceereɗa yaaha addoya goɗɗo kadi siki bizarre enen gandi kala mon ko eɗen gandi dewle men ko dewle famille aji ko enɗemeji gorko ne wawi joni seerdemo wela e wuuro fof ya reesu ya adda walla addoya banggue goɗɗo kono debbo musidɓe tedduɓe holto serdete walla desowo bande resettuma e wuuro ko jiidaɗo so serima sa renaki han dañjitoma galle gorko e wuuro so tawi un probléme par ce que kala mbiɗon addoya ɗum hankkadi en ƴetti aadaji ɗi en pawi ɗum ha e dow diine kala mbiɗo addoya ɗum surtout banggue rewɓeɓe dewol ngol ko ala ɗum e watta ɓi kaari ne woppa ɓi kaari addoya hay debbo wonɗon frena ɗum waɗi hande guure men kala galleji garɗa tawata ko rewɓe ne pawdiri kala galleji garɗa tawata ko hande sukaɓe rewɓe nana pawdiri sembeɓe tokosɓe ceerani garte galleji en donki restede so dañi jomum so dañi sens restitude ko banggue goɗɗe ko guure goɗɗe restitude kono wona e wuuro mum kam bénéfice noon ɓuurani resede e wuuro muɗum bénéfice ɓuurani resede e wuuro mum kadi on jii hande bandiraɓe musidɓe tedduɓe on jii hande kureji men kewɗi bandiraɓe hewɓe hande batti yaade en desi a liƴƴi goɗɗi kadi eɗen gandi yimɓe fof ne kaala mbiya so tawi a welsidima debbo haalpulaar so tawi kay newlirama jolfo tan yo andu seeri gorko wasi gorko muɗum holko waɗi noon par ce que kamɓe ɓuuri wawde toppitade gorko ɗum noon musidɓe wiyani kamɓe fof de mi wiyani ha toɓeɓe fof kono noon ko ɓuuri hewde hen kalten ko cas général kalten ko majorité ɗum noon musidɓe tedduɓe toppitoɗe cuuɗi ɗi toppitoɗe rewɓeɓe toppitoɗe worɓeɓe rewɓe toppitoɗe worɓe mon toppito joom galle maɗa hay sinude a ande hoore mo seeram yo yimɓe fof gandu kaari de gandumi ko toppitonoɗo joom galle makko gandumi ko toppitonoɗo suudu makko gandumi ko jinnoɗo resede onoon worɓe toppitoɗe suddiɓeɓe toppitoɗe suddiɓe neɗɗo dañata ko ɓuuri suddiɗo muɗum neɗɗo dañata ko ɓuuri joom galle mum dañata ko ɓuuri joom suudu muɗum saabu pulaar ne haala mbiya so tawi a dañi nene moƴƴo a dañi debbo moƴƴo a dañi ɓiɗɗo moƴƴo aljanna ma feewi ɓiɗɗo moƴƴo noon dañete koye nene moƴƴo saabu noppi maladi puɗɗata koye hoore maladi pulaar kadi ne wiya so tawi a ɓurama guiƴen ɓuurima nene an ɓurɓe cuddiɗo ayi so tawi gandanɗa hoore maɗa nene ɓenni cuddiɗo ne haale hen firti ko cuddiɗo ko gandanɗa hoore maɗa ko rôle mawɗo jouata e gorko ko rôle mawɗo jouata e gorko woni noon on rôle noon ko wallude joom galle mum e sahaji difficile so joom galle ma wone caɗele balla ɗum balla e joom galle ma e peeje balla e joom galle ma no waɗiri réussir e gurdam muɗum mbason toppita tan kiwuji mariage uji tan ko suruji tan ko yo nos tan ko wutteji tan ala mbaɗe toppirɗe avenir toppirɗe retraite worɓeɓe toppirɗe avenir sukaɓeɓe yo sukaɓe toppito no balla joom galle ma no sukaɓe toppita no janguiri balla joom galle maɗa so tawi koye luwata gonɗo no dañiri galle mahiri balla joom galle maɗa musidɓe tedduɓe no wurde gurdam moƴƴam balla joom galle maɗa ko dañata ko wawde joñde hen hunde janggo e jaam so ligguey dartoyima walla janggo e jaam so wodi ko kewoyi tawa oɗon jogui oɗon préparé retraite moɗon ko ɗum woni cuddiɗo ko wallude joom galle mum e peeje ko wallude joom galle mum no réussir e gurdam muɗum temedere gorko haaldena waɗi échec e gurdam mum ko rewɓeɓe saabi échec mumen ala saabi ɗiɗo échec so wona rewɓe temedere gorko nana waɗi réussir e gurdam mum ko rewɓeɓe balli ɗumen ha mbaɗi réussir e gurdam miijo mumen ɗon kadi onon worɓe ma jaɓon kadi fewji kinede ma jaɓon kadi wallodirede kono wiide min ko mbaɗami fof mi waɗata associé e joom suudam min ko mbaɗami fof mi haalanta joom suudam musidɓe te wol ko neɗɗo waɗata la budde disodira e joom suudu mo yewtude e joom suudu mum gande ɓe jogui peeje moƴƴe ɓe keewi peeje ɓe jogui peeje moƴƴe
sawir ko jidda wadde haalde mabbe disindire mabbe so be kaali feere tawi feere nde ko mojjere to mawni kino rewe en tawi feewani woppu kono disindire mabbe jiwtide mabbe bandiraɓe rew balle worɓe mon no mbaɗiri réussir balle worɓe mon no mbaɗiri ganduɗa no beltori gorko noon so weltima e suudu muɗum weltima e leeso muɗum weltima e galle muɗum musidɓe tedduɓe so dawi weltata so yeehi heɓat buuɗal yurmede so feri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ñal araba nawɗo 12 lewru boto hitaɓe pinnaji ɗi nogas e nati sotowol musidɗo mon seydi moon haali Abouba yo jaam Allah ñalla en